Oɗon kaala ko on ngannda. Naam. So neɗɗo yettoraaki Allah tagoore, holko yettorto Allah? Naam. An hay huunde alaa ko ngannda. Alaa ko mbaawɗa yettoraade Allah so wonaa ko Allah tagi. Naam. Allah no tagiri ma ni ko noon tagiri mbeewa e mbaalu. Mbeewa e mbaalu nan ñaamira kunuɗe mum. Naam. Ɓaade juuɗe Allah hokki on ɗo on njiɗa, koyɗe Allah hokki on ɗo on njiɗa. Mbatte ñaamde no baalɗi ñaamirta ni, no fasiŋeeji kuɗaaɗi. Naam. Woto ƴette kuddu. Ha? Woto ñaamre kuddu. Naam. Ɓernde Allah wi ñaame nde. Ñaame njare nde. O haali ñeddude walla polloode, walla kuddu ñaamre ɗum. Naam. Ko sababu de, a fota Allah ñamin ma. On ɓuraani hay gooto anndude ko Allah hokkata, ko Allah haɗata. Naam. Ko Allah mawninta, ko Allah anndinta, ko Allah majjinta haa majjina on fasiŋeeji majjinooji ɗi. Sunna wonaa firtaade becca tan, an kaari, an kaari, an kaari, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, on cekkat. Naam. Oɗon yiɗo ɗum. Bukhari wi, Nisa'i wi, Ngappati Ngorol wi, Samba Demba wi, Samba Ngommo wi, waɗi ni, waɗi ni. Penaale mehe ɓiɗɗe haram ɗe penoton ɗe. Naam. Ngariteɗen penaale. Ngari toon kadi ɗemɗe mooɗon e laabi janani he, e laabi suufiyankooji ɗi. E mon wirde, yo wirde mo wirdaani, yo cekkino ladde. Naam. Cheikh Tidiane yamiraani hay gooto e mooɗon yo jaggu laawol muɗum e forcé. So ene yiɗi, wonen ko astagfirullah. So ene yiɗi, wonen ko la ilaha illallah. So ene yiɗi, wonen ko salatu ala nabi. Naam. Ɗum woni goɗɗum alaa heen. Cali ɗum ɗo fof kay keefeero koye keefeero maydata. Ɗum kay maslaha alaa e ɗum ɗo. Sa añi, a añi laawol ngol. Aɗa waawi añde mo kanko Cheikh Tidiane. Kono sa añi laawol ngol kay ko woni heen ko kay ka keefeero. Naam. Añde mo noon ɓaade Allah añaama. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikail fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Naam. Sa laatiima ka gaño Allah, ka gaño Allah gaynaako dawaaɗi. An Amadou Tidiane an o. Naam. E malaikaaji muɗum, e annabaaɓe muɗum, e kare mo ngannduɗaa. Aɗa anndi kay kam ana wona julɗo. Naam. Mbiya Allah waɗataake he. Ngartir hakkillaaji mon ɗi ko njahata ko e ko mbaɗton ko. Naam. Ngartir hakkillaaji mon ɗi tawhiid ko mbiyaton tawhiid, nde ngarɗon e tawhiid, tawhiid ɗi. Nde ngarɗon e tawhiid, tawhiid ɗi. Tawhiid fof nganndi Allah ɓooyi. Mbason tooñde jaambureeɓe. Naam. Mbiɗon innde Allah. Mbiɗon innde Allah mawni. Woodi innde Allah tokosere nde woni. Wona ko baabiraaɓe mooɗon nganndi en innde. Min de min nganndaa ɗen. Walla. So neɗɗo waɗaani no neɗɗo moolorto e Allah bonande ni, ko noon neɗɗo ñaagorto Allah e moƴƴere. Naam. Allah wiya deftere mum teddunde jangtaande Allah, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim." Naam. So tawi aɗa jannga Qur'aana, moolo Allah e saay-sayeeɓe e waaɓe no mooɗon ni. Naam. Seyɗaane wonaa Ibliisa, alaa, ko baaba mon. Seyɗaane, banndi kaccooro no mooɗon ni. Naam. Yo min moolo kaccooro o Ibliis. Ndeke so tawi emin njiɗi kadi faade Allah kadi, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." So tawi oɗon njiɗi kadi Allah yiɗi on, njiɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. So Allah wii min yo min njiɗ Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yiɗi min. Mbiyon so min ngoondiri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko jahannam baabiraaɓe mon payi onon. Naam. Ɗum boneeduji. Walla. Ko ngonɗon, hoto ngomiɗo, hoto paaɗon. Ko haɗon accori yimɓe jeeɗa. Allah waɗetaake e. Naam. Allah kay waɗde. Ko haɗata Allah waɗdeede e. Taga e, wasa waɗdeede e. Naam. Allah taga e, walla Allah wasa waɗdeede e. Kañum wi yo yimɓe mbiya, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu." Naam. Tawhiid ko ɗo tan haaɗi. "Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Force a wiyan noon. Ɗum alaa fof nde wata. Naam. Jooni noon ko ceetti on ko walla goɗɗum e goɗɗum. Jooni nde mbiɗa "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu." Iya juulta tan jeeda. Faade annabi kam mo njawɗa o, ɓurɗo bama ɓuri njata njaate o. Naam. Mo njawɗon o, mo mbiɗon woto wondir wata. A rewni heen Allah, Allah rewni heen, yamiri ɗum ɗo ko yamiroore. Ɗum ko forcé yo rew heen. Naam. Mbiɗon so Allah waddi oɗo mo Allah suɓi, regodiri innde mum, innde mum. So wi ene ñaagoro mo sababude muɗum ko keefeero. Naam. Ko joomum heefri, ko Allah tan ñaagete. Keefera koye moɗon ruttoto. Naam. So Amadou Ibn Taymiyata wi noon yo, so Ban Bas wi noon yo, so Fawzani wi noon yo, Naam. So Usaymini wi noon yo, so Muzammilil Kafiri, Ibnul Kafir wi noon yo, Al Muzammilil Faqir, Muzammilil Faqiri, Al Kafir Ibnul Kafir. Naam. Al Khabith Ibnul Khabith. Walladhi khabutha la yakhruju illa nakidan. Kanko Muzammil Faqir yo. Haula'i, Ulaa'ika humul kafaratul fajara, la'natullahi alayhim ajma'in. Naam. Ɓe tawi ko ɓe mbi on woto yimɓe njettora Annabi sallallahu alaihi wasallam, woto njettora Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ɗo fof kudde Allah woni e muɗumen. Ko Allah wi so tawi oɗon njiɗi, mi yiɗa, on njiɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam, on ngiɗi e ko addi ko. Naam. Ɓe ɗo huɗaaɓe holno ɓe njiɗirta ɗum ɗo, ɓe mbasi yiɗde Annabi sallallahu alaihi wasallam, gonɗo sababu o. Wata pawɗon ɗum. Naam. Ngarite ko mbatten ko. Ngarite ko mbatton ko. Ngande ko kalɗon. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Naam. On limtiɗe ɗe mbiɗon. Won inɗe ɗo, won inɗe ɗe on ngannda. Won inɗe ɗe on ngannda. Naam. Won inɗe ɗe on ngannda. Mbiɗon ko nani heen, nana e Qur'aana. Naam. Koto innde Asrafilu woni e Qur'aana? Koto innde Asrafilu woni e Qur'aana? Naam. To woni? Maleykaaji so a limti ɓurata 10 e walla ko nanndi heen, ko woni e Qur'aana innde muɗum. Naam. Maleykaaji no mbayno leydi. Ay onon. No maleykaaji gondunooɗo e Ibliisa ñande Allah tagata Aadama ɓe. Naam. No ɓeen mbaano anndi Aadama ni, ɗiin maleykaaji e Ibliisa gondino, oɗon nganndi. Ɗiin maleykaaji Aadama ngonno. Naam. Oɗon nganndi. No ɗiin maleykaaji njogirnoo kontoraagal e Aadama ni, ko noon njogorɗon kontoraagal e Annabi sallallahu alaihi wasallam e Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Naam. Nde Allah wi maleykaaji ɗi, "Inni jaa'ilun fil ardi khalifatan," mbaɗa waɗa e leydi am heen mo ene lomtoo. Naam. E jamirooje wonaa mo ene lomtoo e tagoore, walla tagde, walla toɓde. Alaa. Ko jamirooje am. Naam. Kamɓe maleykaaji ɗi, on eɓe ngonda e Ibliisa nden. Holko mbi Allah? "Ataj'alu man yufsidu fiha." Naam. Wa yasfiku dima. Aɗa waɗa e leydi he mo ene bonna ɗum. Ayi. Te ɓe njiyaani Adama, ɓe nganndaa ɗum. Naam. Onon on njiyaani Cheikh Tidiane, on nganndaa ɗum. Walla. Naam. "Ataj'alu man yufsidu fiha," ko kamɓe maleykaaji ɗe keɗɗe Allah mbini. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima." Ɓen ndufa ƴiiƴamaaji. Naam. Ɓe mbakki, mbatten bakkagol. "Wa nahnu nusabbihu bihamdika." Minen min ceeraani e subindema e sennudema, wa nuqaddisu laka, e sennudema e denndaangal geɗe ma. Naam. Minen ngoppata aɗa adda goɗɗo aɗa waɗa khalifa. Ko Allah de ɓe kaldata, Ibliisa ne wonde e maɓɓe. Naam. Nde Allah wi ni, qala rabbuka lil malaikati. Lil malaikati. Kamɓe fof e ɓeen Ibliisa nan heen. Naam. Kamɓe fof njaabi ngol ɗo konngol Allah gooto heddaani. Mbele a waɗat heen dufoowo ƴiiƴam e bayo woni e bayo. Ko haasidaagal walla wonaa haasidaagal? Naam. Adama ɓooyi añeede, Allah ɓooyi añeede saka neɗɗo. So ngañi Cheikh Tidiane, bonna Cheikh Tidiane, haɗi Allah tagde taworde, haɗi ɗum waɗde ko wannoo ko. Ha? "Ataj'alu fiha man yufsidu wa yasfiku dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Min emin njettu ma, emin cennu ma, emin mawnin ma. Naam. Allah wi mbaɗani ko on ngannda. Njeede. Kadi jam jam. E fiitaade ɓe becce noon, ko minen ngoni mawninooɓe ma. Aan aɗa waɗa heen dufoowo ƴiiƴam, walla baɗoowo ko ayiba walla wonaa ayiba? Ɗum hol maleykaaji walla Adama taw? O ndenndaani keeri gese, o nganndaani hay daro dartaaki. Naam. Walla ko toon ƴeewoy toon. Naam. Toon ƴeewoy toon, boneeji ɗi mbatton ɗi, ko toon ƴeewoy toon. Ko ngartoɗon kaala ko ɗum ɗo fof nde on, ɗum ɗo haalno, ɗum ɗo ko ɗum ɗo maleykaaji kalno. Naam. Mbiɗon Cheikh Tidiane ummi ko Maroc, ummi ko Algérie. Maleykaaji ɗi ne woto ngummi. Naam. Maleykaaji woto ngummi. Ha? Ko neere walla ko holto? Naam. Ngonde. Inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah ne wela jarriboraade ɓe ɗum. Ɓe ittude ɓe ko mbi ko e ko ɓe piirto becce ko. Naam. Ko adii tagaɗo Adama anndin ɗum innde maɓɓe kamɓe fof haa laaɓi hoore e hoore. Alaa o, alaa o. Naam. Fa iza sawaytuhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Naam. Faqa'u lahu sajidin. So tawi noon mi darni mo, gayni ko mbaɗumi e makko fof, mi darni mo. Cujjane mo. Naam. Teddine mo. Kamɓe maleykaaji ɗi fof, ɓe njaɓi ko Allah wi ko, illa Iblis. Naam. Kañum sali sujjude. En heddi e ɗum. O wi maleykaaji ɗi ɓaade mbiɗon, oɗon nganndi ko mbaɗanmi ko. Bisimilla fa marhaba. Naam. En ngoɗɗoytaani. Onon wonɓe ɗo ɓe, gooto mon fof yo haalnam innde goɗɗo. Naam. Kamɓe ardinooɓe, kamɓe Iblis en, kamɓe fof ɓe ndenndi. Anbi'uni bi asma'i haula'i, wona bi ashiya'i. Allah namdaki malaikaji laragel walla jinnagu walla jalo, walla jambu jalo walla sakade. Allah namdiɓe ko inɗe maɓɓe, wona ashiya, wona geɗe ɗe ñameteɗe walla geɗe ɗe bani Adama hutorto. Anbi'uni bi asma'i haula'i, ko tawaɓe nan ɗon. Nan toon ɗo ɓe Ibnu Kasir, Ibnu Kasir e Ibnu Qalil fof hay fusala wodi hen. Anbi'uni bi asma'i haula'i, wona bi ashiya'i. Ɓe goni, a wannini Adama, ko jalo en, jambaɗa en, nangam e naga. Mi heɗima hay budda ha gonɗo to radio Mauritanie, tafsir o. Woni o wannini Adama ko dendagal geɗe fof. Hatta al qasat wal qusay, hay lahal e lehel, o andini Adama. Allah haali, Allah haali, saka fetande. Allah haala, ala malikaji ɓe hatta al qasat, nan toon tafsiraji makko, jalti radio Mauritanie toon. Anbi'uni bi asma'i haula'i. Goto mo fof yo haalam inde oɗo. Goɗɗo. Ɓe ganda? An aɗa julde e neɗɗo e jama. Gota. Jamma yon so taw anda inde mum, anda e batte. Voilà. Nde ɓe donki. Ɗum teyri ɓe donki haalde. Wona jeli walla jabere. Adama rewani, remani waalo, saka jeeri. Yahani fonde saka wallere. Nden ne kadi buudi ngala jeeje, ngala haydara ala. Enen goto meɗen joni so tawi naati ɗo e pêcherie, enen ɗon ko ñamete anda inde mum. Walla. Mi Adama nen andi buudi walla jeehe. Taga ka taw dari, ar tan ko hordul mi ɗon dari. Sona wiya fa aljanna ko toon tan ande to fayi. Walla. Anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Mbiyala. Ya janta min. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Senade wodani ma an. Senade. Ala ko min ganda, sona ko gandinɗa min, ɗum noon on cukata ko. Kono Adama woni ayiba, wona ayiba. Bani Adama ɓooyi, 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 ɓooyi jandilede, ɓooyi aybinede. Bani Adama. Ba maɓɓe gila Adama tan jandilama, aybinama, wiyama hunde fof. Ko du fof ƴiiƴe meje. Ko bonno o leyɗele, gila arani, on yiyani golle mum. Te Allah hollani ɗum golle mum taw. Ko gase ɗum. Wala. Lewi woni, ndeke min gandano. O wi Adama haala, Adama haala, haala. Ya Adama, anbi'hum bi asma'ihim. Wona bi ashya'ihim. Anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim. O habri ɓe inɗe maɓɓe. Anbi'hum ɓe haali inɗe maɓɓe an Adama. Anba'ahum bi asma'ihim, wona kullel, wona laalagel, wona biik, wona lone, wona pegere, wona haydara. On pen e firoji moɗon. So tawi ko Ibnu Kasiri o, Bagawi o, Dabari, ngapa, on pen. Mbaɗo tafsir mon ladde. Innaka antal alimul hakim. Min ganno tan ka gal. Subhanaka la ilma lana. Minen min ala ko an wono gal. Ndeke an ka gandu hakimi ñiye ñiiɗo gandal muɗum. Joni nde o wi Iblis sujju. Kañum sali. Yalte maɓɓe. Kan haala ene heewi. Ene heewi ha ɗon wawi haalde. En jewtat. E jewta fodde ko yimɓe ene gandon kam. Ko gila to bani Adama, dimgal teddo gila gaɗa maayo. Bani Adama ene heewi haasidagal e keewi wona bani Adama tan haasidiɓe fof. Cheyɗaneji e malaikaji ala hen fof ɓe gañano adde bani Adama. Nde Allah wi ene waɗa khalifa nde. Ɓe coowi. Ko mbiyaton bida ko, ko Allah fuɗɗi bida. Allah waɗano toon ko malaikaji. Bida noon fuɗɗa, firta e Pulaar ko feere. Bida ko feere. Feere. Nde Allah waɗi. Ha tagore wonde anda ɗum taw wona malaikaji ɗi tan. Waɗi feere tagoji ɗi gadde, ɗum woni bida. Nde woto on dengo ko, bida ko feere. Goɗɗum ala. So tawi en ɓenni toon to konɗo faasi gon, gon toon to radio Fulɓe. Ene mbiya Allah waɗataake, Allah waɗataake, Allah waɗataake. Saka ha jehon bonne dagal moɗon. Mbiyon neɗɗo kay so tawi ene ñaago Allah tan, yo ñaagoɗo Allah, Qur'anil Karim, e ya Rabbana, wanni waɗi. Onon ɓuri anda ɗum. Ngal ɗo fasiqagal. Mbatte hakkillaaji mon e ko mbatton ko, e ko mbonton needi e julɓe ko, e ko mbonton needi e suufiyankooɓe ko. Naam. E ko mbonton needi e julɓe woɗɓe hay ɓe ngonaa suufiyankooɓe. Onon nannge Allah mon haa tiiɗa. Nannge tawhiidi mooɗon haa tiiɗa. Naam. Nguccinoɗe ɗacce min. Aan Ousmane o, saɗa adda, addu kellifa taw ko julɗo. Naam. Ƴeew tan jannguɗo banaaji, darto e radio télé fulɓe, ene yedda sababu. Naam. Ene nelaaɗo wondirtaake walla waakirtaake, Allah waddataake e. Aan haali aan Amadou Tidiane, mbiɗa jannguɗa ko banaaji. Mbanndar ma. Naam. Ɗum ko aljuma ɓennuɗo o. 11 heures moyi walla midi moyi. Naam. Ko heddi ko haale ko ene heewi haa woni leydi. Oɗon kaala haala ñaagoraade Allah innde muɗum, wirdude muɗum. So neɗɗo wirdirani ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahim, no waɗata? Naam. Mbiɗo taw Allahumma, Allahumma innaka anta Allahu nangam nangam. Allah kay ɓuri anndude kañum woni Allah. Ngoy bone dagal moɗon. Naam. Anta Allahu. Allahumma innaka anta Allahu. Ko Allah kalan ɗo kañum woni Allah. Wona bone dagal, ha maade bande soppi on. Naam. Allahumma innaka anta Allahu, o ɓuu. Ko jooni ngaɗon anta Allahu. Onon kalanta Allah anta Allahu. Naam. Bone dagal e fuure e ɗayre. Anta Allahu kaza wa kaza wa kaza, ya ɗum ɗo, ya ɗum ɗo, ya ɗum ɗo. No dango, no dango tan. Naam. Allah noddira fof, wona mbiɗon en nana. Onon fasikeeji kuɗaaɗi, wona mbiɗon kala ko neɗɗo haali en nana. Nde ko Allah noddirta fof en nana. Naam. Ko paandirde Allah fof en anndi. So tawi ka musrik, omo anndi. So tawi a wona musrik, anndi. So tawi ka goɗɗum, omo anndi. Naam. So a wonu goɗɗum, omo anndi. Piyen ka hello, njokken bannge goɗɗo. E gooto e jaabawuuji garnooɗi. Naam. Yahata, yiyata, artata, haalata. E réseaux sociaux ji ɗi. Mi heɗiima yewtere maɓɓe ko ɓooyaani ɗo ko. Naam. Hannde ko alarba ñande dimanche e réseaux sociaux. Ɓe njaabo naamndal, eɓe njaabo haala ka kaalnoomi e kama sallati ala Ibrahima. Naam. Eɓe mbaɗi coow mawɗo. Mi nani heen kamɓe, Ceerno Umar Kan, jippuɗe dingiral, Ceerno Umar Kan. Ƴeew tan Kanano so wiyaama jeewo jippo e dingiral. Kanano kay wiyete o ara sene hutta. Naam. Walla sene geewo. Jippo e dingiral de. Jippo e jippo, Kanano jippo e dingiral tiiɗaani. Waawa hay fiide ŋayel. Naam. Na waaji maana sala kama on wi, waaji ɓe mbi. Min mbi won kalam hoto Allah juule Ibrahima. Naam. Qur'aana ko wona Qur'aana fof hoto Allah tan juule Ibrahima. Waajel gootel joorngel gite bongel needi. Addi ɗum wiide ko jorɗo gite ko bonneedi. O fuɗɗori ko onon on ngannda hay huunde salaatu ko on nganndata ko salaatu oɗo mo nan toon. Wona jaggude koppi walla turaade walla tukkitaade. Naam. Min hol mbiɗo mon. Inna Allahu malaikatahu yusalluna ala nabi, wona yimɓe mbi Allah ene juuli annabi sallam ko ene jagga koppi walla ene tukura walla tukura. Naam. Ha? Ɗum ko islah, ɗum wona noon ko salaatu oɗo miijata. Wona jaggude, hay maayɗo kay jagataake koppi tukkita. Sujjataake. Naam. Ɗum addani wiide ka fasiki an, an mbiɗo ni o ko an jaaboto. Ngadduɗa dalilaaji maɗa. Mbiɗa Allah juule Ibrahima. Naam. Juule annabaaɓe. Mbiɗa Allah jangtima Ibrahima Qur'an laabi, e Qur'an laabi 100 walla so 50. Naam. Kono a jangtaake e nder ɗo juule Ibrahima, hannde kay an kay ka muddo. Ndeftinɗa heen, sakkit konngol maɗa. Mbiɗa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa. Tijjaniyankoɓe so ƴeewoyi toon, so ƴeewoyi to Ibnu Kathir, walla Bagawi, walla Tabarani, so wonaa no ngannda hay huunde ma taw toon. Aan fasiki kuɗa ɗo. Naam. Ibnu Kathir ko woni? Ibnu Kathir matona ko e nder makko kanko haali. Affaire Sa'labatu wonde kañum, qissa Sa'labatu ko fenaande rambande. Naam. Nane tafsir makko. Wa minhum man ahada Allahu ko Sa'labatu on pen. Naam. Mbiɗa yo min, yo wi Ɗabbari, Ɗabbari fen, wi duwaw yetta ko mayɗo. Silke jetta ko mayɗo. So mayɗo maayi gasi, ƴeewe. Naam. So mayɗo maayi ko addo waɗde caggal lote wona juulede, wona duwaw. Yimɓe koɗa mayɗo walla ndu won ɗum. Naam. Ha? Ɗi mayɗo bonde. Ha? Naam. So mayɗo maayi arto duwane. Duwaw yetta, wi mayɗo nawri duwaw mum geli haari. Wiye so neldama yettoyta ko. Naam. Ɗum ne nanni, ya Ɗabbari mo mbiɗa o. Bagawi mo mbiɗa o mi annda o. Meeɗa nande inde mum. Mi fenantama hay ko foti no ceɓɓigel. Naam. A haali mbiɗa Ibrahima laabi 50, walla so 100. A haali Moussa no foti laabi. Naam. Allah jangtaade e juulde minen min kaale ko Annabi sallallahu alaihi wasallam mo ngayɗon o. Hay so en jeddi haa yedde kineeji moɗon tawi alaa ko mbawɗon heen. Naam. Mo jedduɗon ɓural Allah. Allah ɓuri ɗum e dow tagoore o. Mo njahatonoɗon maayo, oɗon mbiya ko neɗɗo tan, ko neɗɗo tan ɓuri on. On njogoraani hefta ɗum, baabiraaɓe mon njogoraani hefta ɗum. Naam. Feere mon njogoraani hefta haa maayon. Kaalɗa mbiɗa Nulaaɗo sallam, o haali e innde muɗum haa, o haali e Qur'an haa, kono inna Allaha wa malaikatahu yusalluna bi.